بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إنن بحديث النبي صلى الله عليه وسلم إنن بباب والكسل هكذا نافلة باب الحث على صلاة الوتر وبيان أنه سنة مؤكدة وبيان وقته. باب والسلنغو dow julde witre nden ko wari her solnugo julɗo dow majum, mana habda juula witri man tabita dow majum, wangingo baraji gardi ha dow man. E non man bo e wangingo witri man ɗo ɗum sunna cembiɗinaka, witri man kiita mum ɗum sunna cembiɗinaka, ɗum hanayi julɗo o yeebo. E wangingo bo nde wakkati witri man. عن علي رضي الله عنه قال: الوتر ليس بحد كصلاة المكتوبة، ولكن سن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وتر يحب الوتر فأوتروا يا أهل القرآن. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. كجبها علي التي يردمه به witri ɗo ɗum wonai ɗum wajibi bana julde farilla. al witru laysa bi haddin, julde witri wonai dole, wonai wajibi bana julde farilla. min kan ɗo ɗum wangingo kiita man kadi bana ha imam ali man Allah seniɗo yerdo mo woni ka witri man kam wonai ɗum wajibi, ɗum lattaki bana julde wore nder juule joyi. amma annabijo sallallahu alayhi wa sallam on sunniɗini ɗum, nden waɗi ɗum sunna maako, nden o solni dow julgo witri man. annabijo alayhi salatu wasalam o wi: inna allaha witr, Allah ceniɗo o joori, Allah o joori, mana o bajjo, o gooto. nden limgal gotel bo kañum man wiyete aran joori. joori ɗo fuɗɗira be gotel, dilla tati, dilla joyi, dilla jeɗɗi, nden banni. nden Allah ceniɗo o kanko man o bajjo, o gooto, nden be man Allah ceniɗo o joori, wala ɗiɗaɓo maako. kanko tan wiyete deweteɗo, kanko tan wiyete marɗo sifaji maako feere maako, wala tana maako nandata be maako. to yuhibbul witr, Allah ceniɗo o yiɗi bo ko laati joori. Allah o yiɗi joori, min ha dewe ɗuɗɗe Allah waɗi ɗum wona ɗum joori, ɗum Allah ceniɗo o yiɗi joori ma. ngam man kadi fa awtiru ya ahla alquran, onon yimɓe alquran ngaɗe witri enden ndewre Allah ɓe julde lattinde joori, kayre man nden wiyete witri man ɗo ndewre Allah ceniɗo be maare. ngam Allah ceniɗo o yiɗi joori man, nden o yiɗi bo rewrego be latti ɗum joorijum. kan tawen ɗo man ɗo ɗum ɗuɗɗum ha diina men. tawen juule joyi man ma Allah waɗi wakkatiji man joyi, ɗum limgal joori. tawen limgal darɗe man ma to fistama nder nyalde ɗo ɗum darɗe 17, kanjum man ɗo ɗum limgal joori. e non tawen ha ko goɗɗo waɗata jurfu wari goɗɗo waɗa tattati, bana ha nangarɗam, terɗe nangarɗam man ɗo ɓurnal man fu giɗaɗum, goɗɗo o loota tattati. e nden banni kadi, nden ɗum fu man ɗo ɗum ɗon loro ha Allah ceniɗo o yiɗi ko laati joori. nden annabijo o wi ɗum ngam ha o solna dow witri man kadi. witri man nden kam ɗum joori, ɗum sifa marngal dewal bana jey no Allah yiɗi, nden goɗɗo o tiiɗa dow majum. annabijo o wujitini wolinde maako ko sakko ma dow yimɓe alquran. yimɓe alquran ngam kamɓe wiyete tammorteɓe nafgo jemma, darago jemma. ngam man annabijo alayhi salatu wassalam hucitini ɓe wakkati ɓe nafata jemma man ɗo, ɓe cakkitoro ɓe darnde wiyetende witri. rawahu abu dawud wa tirmidhi wa qala hadithun hasan. min kam banni kadi en ɗokkoca hadisol man ɗo aranol ni kiita witri man,
ɗum wonayi ɗum farilla ɗum wonayi ɗum farilla ɗiɗaɓol bo kiita man ɗum sunna bana imam ali man wi sanna rasulullah annabijo o sunniɗini ɗum e noon man ɗo tataɓol bo nden annabijo o solni dow majum o sembiɗini nden sakko ma ha yimɓe alqur'an lattiɓe tammorteɓe nafgo cemma. وعن عائشة رضي الله عنها قالت من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أول الليل ومن أوسط ومن آخر وانتهى وتره إلى السحر متفق عليه. وجبها عائشة التي يردم وي كلا جمفو النبي عليه الصلاة والسلام ودي وتري من كم كلا جزء جمفو kala jus'uji jemma fu annabijo o gaddo witri nden kam kala jus'uji jemma man fu mboɗanan witri man ɗo wiyatake wakkati kaza ha jemma kam hanayi goɗɗo waɗa witri kala jus'uji jemma man fu annabijo o gaddo witri. amman Aisha o ɓesti laɓɓingo ɗum o wi min awwalil layl her aran jemma annabijo o gaddo witri marraje goɗɗe witri ma ko waɗi ɗum aran jemma nden o waɗi ɗum ko arti o ɗano wa min awsati e bo e caka jemma man bo marraje goɗɗe bo annabijo alayhi salatu wassalam e juuli witri man ɗo caka jemma bi mana o ummi en o naafi yake man ɗum caka jemma ragare jemma waɗayi e bo o waɗi witri man ɗo bo Aisha wi ɗum man bo annabijo gaɗɗo ɗum marraje goɗɗe. wa min akhirihi e noon her ragare jemma man bo min raggare jemma bo man bo annabijo o gaɗɗo witri nden kan nani ka jusuji man fu o waɗi witri man kadi. wamtaha witruhu ila sahar Aisha wi witri mako man hempiɗi ɗo ha yake gayraje nden raggare jemma man ɗo na poɗindi ɗum raggare man noon to wi'ama ɗo kanjum man bo na ɗum wakkati pooɗinga njuɗnga nden Aisha andini raggare jemma man bo witri annabijo man ɗo hempiɗi ha wakkati gayraje nden wakkati wayrago ɗo kam nden wiyete wakkati raggarewa ha wakkatiji ɗi o waɗata witri ha raggare jemma man ɗo kadi muttafaqun alayh. fanni kadi nden man kam hadisol man ɗo aranol kam ngol hollan annabijo on alayhi salatu wassalam noy o jogori witri man nden witri man ɗum nafila mo latti oɗo duumi dow muɗum bana Aisha man wi kala jemma man pat o gaɗɗo witri man ɗo ɗon holla nafila nga o duumi dow muɗum e ɗum holla daraja witri man ɗo. e noon man bo hadisol man hollan bo witri man ɗo wala wakkati kazawa ha nder jemma wiyete ɗum wakkati witri ngam man kala wakkati nder jemma fu woɗanan witri man waɗe ha mum to witri man waɗama ha mum bo witri man ukkoto cahiɗum ngam man banni annabijo o laati o waɗi nden foti ɓi adama nonɗina her majum bana annabijo nonɗini wakkatiji goɗɗi aran jemma man wakkatiji goɗɗi caka wakkatiji goɗɗi ragare amma bo ɓurnal witri annabijo men alayhi salatu wassalam fu ɗum laato ragare jemma ɗum laato ragare jemma tataɓel jemma ragareyel ɗo e ɗon man ɗo ɗon witri maako wonata ngam o waɗa ɗum ragare ko o nafata ha jemma nden banni hani kadi nden kam goɗɗo on lattiɗo oɗon maata oɗon tammi tammude sembinde o wawan o ummo ragare jemma man ɗo kam ko wiyete ɓurɗum o sabbitina witri man bana wari ha hadisol garangol ɗo nabijo o umri witri man latto ragare. amma ha goɗɗo on lattiɗo oɗon miijo yani foti o heɓata o ummo man ɗo bo kadi o ardina witri man foti o waɗa ɗum ragare ko o julata kanko man hidde ko ha o nasta man ɗo o waɗa witri man nden o qaddamna witri man kadi nden kam to wonɗo o ummoyake jemma bo o nafa noon kadi o fuɗɗita witri kam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا متفق عليه. فجاء عبد الله بن عمر ألا يدعو ببابرا وماكو فبها النبي صلى الله عليه وسلم
annabijo wi ngaɗe ragare julde mon her jemma ɗo witri man nden kam goɗɗo boɗɗum o lamsoro o sakkitoro be julde wetende witri man kadi waɗa ɗum kanjum man wiyete ragarejo. Ngam manni kam to wala tammude ummago jemma man, nden man kam o waɗa witri man ha aran jemma man, to o naafi deydey ko o wawata nafgo man ɗo o sakkitoro be witri man, ɗum laato ɗum ragare julde maako. to ɗum mari tammude bo ɗo bo o sabbitina ɗum kadi ha wakkati to Allah fondi mo o ummake o naafi man ɗo o waɗa ɗum kanjum man wiyete ragarejum ha julde maako. bana mbiɗen to wonɗo o ardini witri man ha aran jemma man ngam o wala tammude ummago ragare jemma, amma Allah fondimo o ummake ragare jemma man bo, to man bo kadi witri man kam o lornata ɗum, nama o heynitoro be nafgo darɗe ɗiɗi non ha deydey no Allah ceniɗo fondimo fu kadi. nden ɗo man kanjum man wiyete yoga hadisji ɗi jawmo deftere o waddani en ha ko larani julde wetende witri man. hadisi goɗɗi bo ɗon inchallah ha dow witri man ni fahin en tammi timmitingoɗi ha darseji min titiɗe. wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.